sabu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeeygu terrain ji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif walo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen saha noon Koorka hade darade anane neɗɗo jooɗo wiya min mi hulani Koorka waɗi celde ko kangaɗo wanno ko wirti bamule wi waɗi celde wuro ngo kadi waɗi celde ananta haydara kamɓe fof ɓe leli eɓeɗani Koorka welani susde de mo sus Koorka taw tusubar yonani ñande tusubar yoni mo ganduɗa suusa Koorka goddogol so yoori yo Allah vera kam ganduma an kam Allah vera aɗa mala aɗa yuppe ndiyam tan aɗa yuppe ndiyam a ɗomnatade min kam Allah no fonno kam rokkude gandal mo gandanɗa so lewru Koorka yonti tan ha mi haali tan Allah watta kam Allah vera min Koorka ñamde ala probléme ñamde mi heeɗata way ɗon ko tampini kam mi ɗomdat ha mi ronka dañde tuutali muttuɗo wallahi ɗoni yewi trop goreni tan ay an kam min kam sa tawnomo saha lajjoɗo wima ka lajjoɗo aɗa suusi bone a dartako a dogat tan an neɗɗo mo gandanɗa a yeynata jaam isa mimi kiide so waɗi riposte tan duttoɗa caggal son kalama tan jalton ɗo ƴeewo an kam gurdamma ƴewru ɗum trompe tan hay trompe an ɓuuri hulde reedu min ɗo wawi ɗum ɗo ñande foof sa yeehi sa ari woode poste o yaltata ɗon o Koorka nangi wulgi ñande foof mboɗo waɗa ɗum ɗon hande mi yeehi guertoɗe jeeɗiɗi foof kilñandemi kalis nane ɗum ɗo hay ɓuuro heɓata hande mo andi dil mom ɓornoɓe o sestat dil koko watte préparé watto ko gasi tarkas moon tampini kam e mbaari se tan mbaɗa kam ceertan men moon ɗoye bal ɗiɗi bal tati so Allah jaɓi joni malakal mawɗi hoɗo moon e maaleykum salam Ibrahima an kam hande a yawi jippadde ay max Ibrahima aɗa heewi systéme a ñoon la ilaha illallah aɗani an Ibrahima min mbaɗa weltema waɗa ko tawi beltime ma liggey ma an a waɗat hen fulla e fayda ay sa yeeyi sa gayni tan ka garda sa welnoma sa yeeyi darta aɗani hande revenir 1 heure ka jambat noon hande noon ceerno moƴo woni ndede wonɓe ɗo naati hen ko jaam wona jaam eyi dal nde jaltumi ɗo subaka minen guertoɗe min jalti tan min potti service d'hygiène eyi kamɓe jogui affaire laaɓal kamɓe jogui affaire laaɓal ngal service d'hygiène a haali gonga min potti ɓe nangga kam min e guertoɗe foof e mbawi sodde soɓe coodi tan gasat ala ɓe coodano ɓe soodani de ɓe soodani comme mbaɗi ɓe nanggam min e guertoɗe foof ɓe nayi men min jeehi ha toon ɓe wi il faut ɓe mbaɗana men test holɗum ɓe mbaɗi test ɓe tawi guertoɗe fof no waɗi positif corona virus virus a haali bone gonɗo o noon
Omicron. Corona ala moƴ. Corona ala moƴ. Wi kam ande il faut mbaɗen da test ɓe mbaɗani kam test Allah walli kam. Allah wallu mo. Allah suuri kam. Alhamdulillahi rabbil Waɗi alamin. négatif. Ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Joni noon nde min nangi men ɓe wi kam ko noon min guppita noon guettode ya soodoye masque ngara jaaɗen haa to jomumen par ce que guettode ko cas communautaire cas contact ɓe gondi wona cas communautaire. Hoto ɓe goni? Ala ɓe ngari? ɓe ngara holton no mbaɗa? woɓɓe min pawi ɓe dil a fawɓe dil? dillaɓe cer Ibrahima a ɓooyi fawde dilde? min naati nder biti tan naati ngaɗo ɗawat yaltidin koyeɗam expérience an isen gorko Ibrahima sa ngafti tan yimɓe gandana way ɗon henɗon mbiyani hay henɗon mbiyani nda sa dogano addannoɓe ɗo te sa addinoɓe ɗo ɓe mbawi kam nawde ɓe lora kam yettere Allah noon yettere Allah way Ibrahima corona tampini yimɓe lewru korko ha lewru korko arta corona ronki yaade temin nane mbaɗa heeɗo radio kawuji nen ɓeyɗo hande mi nani 1008 cas kañum 1008 cas 1000 cas o eyyi ko yimɓe ko yimɓe eyyi kono 8 cas o eyyi guettode allahu akbar ndeɓe comptata koye yeesam Allah woni karim mi sikki noon joomum woni cas communautaire an ala min wondani corona min ɗo ƴetta mi islata min ko lewru korko dari mi islani ɗo ɓe wi min kam mi kono ɗum moɗani ɓe anda koddi aɗa andi an ko anni ko hollama Allah no yiɗi innama aadi Allah wi min kala ko tanmi innama aadi ɓuuri mi yiɗi ƴeew nanga guertoɗe guertoɗe mbaɗa positif an a waɗani positif kono amour Allah arema amour Allah arema amour Allah arema hay so moɗima ni min kam alani min haydara ala probléme caggal kay waɗi test kay ala corona kay ala probléme Victor ko neɗɗo jangguɗo Victor ko Victor Hugo ko joom gandam wona kanko mo haalano ko hygiéne guetto wallahi armi haalama ko mamma weede o mininir ɗum babam ko mamma guinirmi ɗum aɗan ko tawi mbaɗa wiye ɗum Victor Hugo intelligence makko anda omo wawi bindu livre kam livre on wawi bindu livre min kam no haaltini ko kala ko haali ɓoye judde a yiyat ɗum ɓoye judde ayi hay min ɗeɗo guertoɗe mbaɗa yinno nawa ɗum ala way a yaltata ala guettode ɗo kam joni ɗo ha 4 jours mi yeyata guettode il faut ɓe mbaɗade quarantaine hollin ɗeɗo guertoɗe ɗe hay so ɗum gonne corona ɗe duulin bone mabɓe ala hay duulin wawa hen hayde duulin tawat sasani sa yuppe duulin ha waɗi cas nen ganduɗa corona ko duulin wawi hen mbaɗi hen pomité ñama en basalle ceerno moɗo ayi de hande no Allah waɗi eyyi ila subaka hay buuɗum dayani ndesan hande mi yeeya ala joni wallam tan ko mbawmi dañde tan komi humtoto mi totede Ibrahima armi haalama noon lewru koor kam ko lewru yurmede nda hande sa waɗanoma sa wondino positif no wawnoma toon aɗa wawno nanguede min lorata nedde de Allah ko ɓiɗo latata walla dirara ka yiiɗa aɗa waɗe tan waɗ ɗum neɗɗo mi tottata kumtoɗa hande mi tottata kumtoɗa hande aɗa nufa total mami temen nayyi e armi haalama noon aɗan ko tawi mbanmi ɗum o sotton Ibrahima an ñama kërne bof an ñama kërne bof a ñamɗa kërne bof waɗ essai hande kërne bof waɗ essai hande kërne bof anani waɗ essai hande kërne bof tey mi sotto seeɗa eyyi min kam gandon korka neɗɗo fojata an ñiragare Ibrahima nde fojata mataw mo ñama riba coupé ɗum ku abbu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KZS entreprise ɗillowo e jeygu terrain
ji Dakar Thiès Diass 300 225 150 mètres carrés. Titre foncier bail délivration kayitaji labdi njobdi mum musani woni hen ada wawi yobdi 50% keddido njoba dum e nder lebbi jeegom woni hen ada wawi fuddadi njoba ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi kebe mballo neddo cadele terrain mum hayso sodani e mabbe wonandi jiddu hen ko laabi dum yo noddu caggal indicatif walo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yehi KZS njehen